Mami fewjo yaade mi, Madina tawade mi, muñanama fayede mi, kono kudaka. Nguleki moɗum, ɗum kaaji moɗum, majolde moɗum, haɗata mi daka. So cukaku heɓama, ma mangu dañema, oto hen ko haɗama, yettade. Nde Alhaji Kanjura jooɗonno e Ceerno men Ahmad Tidiane Ba. A ko nga ɗum fammu dangi ɗum na Alhaji Kanjura ni Ceerno Ahmad Tidiane Siisa ɗum mun na. Ñande Malam Baka e nelino mo yottoyo Bisaawo. A ko ɓayro ko Mam Baka e la jamaano lo mo ay jiilaaji ay na e dama Bisaawo. Alhaji Kanjura wi. A ko Alhaji Kanjura kay ko. So tawi miɗo yaha. A ko ɗin de bila jande Kanjura mbitaami. Mo acira Ceerno ɓe mi yaha. A wotumo ani moor keɓa e woni yetaade wala. Ceerno wi mo. A ko mooro kay ko. Mi moƴƴino mbi'irɗa fof. A kaa kay Alhaji min fa ɓe ɓe yaaro ñamale. Mbimbo keddagol kam ɗo ngol. Ŋato ko jam, ŋato ko jam. I nafa heddiiɓe gaaɓe. A ko aɓe mul fana jiba jam, a mul fana no nafa la baake. Mo accu Ceerno yaha. Wubatu ma, mul ma e ta. Ara. Ay muluna. Waɗira noon. A naata jaw ñaamal. So onon wonɓe ɗo fof onon ciwrori ɗum. A ko ndel mul ñaaɓe jaw marke kaari ka meeri ne ɓe hakkilo dow mala ɓe fam ka dow. Alhaji wiino mi wii Ceerno saare nde ɗi manka ndiyam. A ko Alhaji Kanjura kaate Alhaji Moussa Diaw en na fo, fo keɓa fo saate ɗi kuwo ɗo men. E kadi saare nde caɗeele ɗi goodi. A kaye ɗum fana yaamu mooro e saate kono balwola ko yaafana ɓen tan. No ganndirɗa Ceerno men ni? A ko ɓayɗen ɓe ganda mooro lo ñaami. Ngo moosi. A ko a ƴetta. Mboy mbaɗen du'a. A ka kay kan du'a kenni. Mi sikku noon on du'a. A ko ɓara ya miro du'a min ke. Kila on ñan. A ko ka bona o muna. Onon wonɓe ɗo ɓe. Ndel mun ɓe pajama o mulu ka pajama jam man dama nde pajama ko non kono jam. Mi sikku on jejiri ko wiire caɗeele. A ko bata jama bi en ni na do bunda na do jama no tembo min na bata do mun de keni. Ko jama, jama, jama ko tan kan. Ndiyam kadi mi sikku on keɓi. A ko jiyo fana ɓe, alhamdulillah, wato na ɓe sono yaare tembo law tembo fana ɓe. Ha joni kala ndiyam ɓiyara. Hani sini jiyo bina jande doron. On du'a. A ko du'a. Ko on Ceerno ari heyɗintinde. A ko o du'aji ɗum na kalifo na général o na ko du'aji ɗum no noma ka bambandi sa de ka bambandi ɗum to ka. E oɗo ñalawma hannde. A wolo mum ka na fonɓe ɗin ɗo mum to ɓe siro mum kono janna kalifo ñaami ɗum na jam. Ko mbawami wiide seɓɓe ɓe ɗo noon. A fa ate Alhaji Moussa Diaw wa si min fo mandin koli a pajaman koli he. Oɗon tinni ɓeyde tinnaade. A gonɓe wakkilo min nana wakkilo ñin ŋa kafundu. Hay gooro e mon. A ko hanintel kilin, kilintentel kono. Wora ruttor ɓaawo. Mon fota duwa nin. Ko addi mino haala ka ɗo haala. A ko kumo foroda kuma kan fota jande. Ko Alhaji Kanjura wino yo mi haaldu ni. A ko Alhaji Kanjura fam gaye ni siyote ka kumo fo ten. An Amadou Fati ano andi ɗum? A ko nde Amadou mum ɓe kumo sindi lan nde o kumo kalmina la daw feran kala nde Amadou ñala ɗum mo sedole. Banjay ɗi andi ɗum? Alhaji Banjay fana mo sedole. Allah yurmo yaafo almaami mo gonno Sagna Kundaajo o ɗi andi ɗum. A ko Ceerno Fama Burema Dembe o fana mo kumo sedoti ko jamaano ɓe fula ɗum. Burema Sagna kadi ko minen jaadno. A ko Alhaji Ceerno Burema Sagna fana yo kumo mo yaafo wala. Ɗum. A ko wo kumo. Mi yejiraani ɗum. A kaate ma ñina wala. Mboy wora mi woppu paƴaama. A ko Alhaji Kanjura kay ne paƴaama ila ne yaaki kana paƴaama fay. Mboy mbo ɓaŋi paƴaama mbo watti e juuɗe am. A ka kay na paƴaama ci ka ñeni nani ni ŋaake kulo ko ne yehi hakkilo ni paƴaama. Ko Alhaji Kanjura haalno ka. A ko Alhaji Kanjura kuma kaw no mo Alhaji Kanjura da ko. Ko ɗo mbo haali ɗum. A da ko paƴaama be be ma jam. Onon saare nde fof oɗon nganndi. A ko alfaanu be mi jam no mun jam ko mun bi je be si ko be hakkilo ko ma ko ma. Haa jooni ko ɗeen jikke. A ko hani mi ko jikko. Ko ɗaldanoomi ko. A ko e jikko mun ni lannaya ni jikko lannaya tubaake bularajiya tubaaku. Oɗo ceerno kadi ko ɗum halfina. A ko na kalifo na général o mon geɗal na moy ba mo ɓe ñaadina na yo jikki ɗum karfa fanama. Ko ɗon mbo lonti kaw makko Ceerno Tijjaani. A ko mbeŋa ɗum ko Ceerno Tijjaani Madina Gunaas, ay silo farfara Ceerno Siraajo Caamoye, a gaay, Bajaama Daake, a Ceerno Siraajo, ñeeni jigéen sawnaani. E mbo lonti ɗum Alaji Kanjura. A yaa say Alaji Kanjura la place o to. Mbo lonti ɗum kadi Seydi Alaji Aali. A yaa say Seydi Alaji Aali la place o to, mo yaa lon ko a saabo ni naati ndaka. So on mbaawi. Nin tata no. Tawa on mbaawi. Nin tata no Bajaama. Tawa on mbaawi. Nin tata no Bajaama. Nannge. Ŋa mita. Ɓure ko nanngunoɗon. Ŋa mita a mun siyaɗa yin mitar ñaaɗon fanaata. Ɗum ko jam tan wonanta on. A ko mo Bajaama e kayra ɗammani. Ɗum jam tan wonanta enen fof. A ko mo banko fana e kayro ɗammani. Wonanta ɓiɓɓe men. A da funtin duniya. Haa ɗo taaniraaɓe. Ay da funtin mamari mun fanaani a jam. Ɓaada enen gonɓe ɗo ɓe. A ko woni yaa jam mun ñaabe mi jam. Gannunoɗo Seydi Alaji Aali alaa ɗo. A ko jam mun ye Seydi Alaji Aali ɗo a ñaana ñaalo enen kono jam mun ɓe mi jam. Kono noon batte makko nan ɗo. Bari ɓayri sinno o sinno e milikaaji o milikaaji ne. Duwe on laare ɗi ɗo ka milikaaji o ɗe. Seydi Alaji la milikaaji o ɗole ɗo. Haa jooni nanngunooɓe ɗum ɓe. A ko hani sini muri yo kilomètre ba ɗo ko. Ko ɗum yahara ɗo haa jooni. A ko hani sini o ko kilo ɗam malla mita ɗo wani min. Ɗum perdata. A ko ne man perdi ɗo. Wala hay gooto ɗaynu on. A ko mo kana so yene ne wo kuwola. Wiya on. Yaafoy ko. Hay gooto. Hani kilin. Wara ɗaynu on. Mo kana mo ne ne wala. Wiya on. Yaafoy ko. Wara on gollan. Al kana ñin do ko ke. Allah e Nelaaɗo Allah. Ala e kiiɗa kan, anin sera ya jaka ke ya mo kana so mo yaafo mo ye, kana so an ko. Hay gooto wara toran. Mo kana so mo ye ne ne wala. Ɓeyden tinnaade. Ŋa wakkilo kafu. Ɓeyden tinnaade. Ŋa wakkilo kafu. Ɗum ko jam tan wonta. A ko wo mun ye kayra ɗammani. Ɗum ko barke kadi addata. O fana mu banko e barke de, suɓe tuuɗo Bajaama sa to la barke o ɗum wonta. Ɗum ko barke tan addata. O mo Bajaama e barke baale de. Ko keɓoron ni ɗo ko. Mbe min soto la jam bi. Ca'e keewɗe. Saate jama ɓe banku kan, banku jama fana ɓe Guinée, a duniya kono. Heɓaano ɓe Guinée Bissau. E ma soto no mun ɓe keeri Guinée Bissau, Bajaama saate o koni, mo saate ma soto ko banku. Jaay man ɗi mawni. Jama on toon baaji ɗo, saate baalo ɗi. Kono jaay man heɓaani ɗum. Ɓar jama on o in soto. Enen nganndi Jaabi Kunda ɗi mawni. A ko ŋa lon ko Jaabi Kunda le warta Bajaama ɗi. Jaabi Kunda heɓaani ɗum. Ɓar Jaabi Kunda fana man ɗin soto. Kuncumpa ko hono noon. Kuncumpa na kusara o fana o ñaama damma. Ɓe keɓaani ɗum. I man ñi ñoom fana soto. Woloro ɗi mawni. Woloto fana ɓe saate baalo. Ɓe keɓaani ɗum. Bari i man ñi soto ɗum. Ɗum. A ko wo. Ko heɓi ɗum yo. No o yo soto la daawota. Ko Paƴaama. Ala yo samma nan Paƴaama. Sabu ko Paƴaama tan. A ko Paƴaama ɗamman. Heɓi Seydi Alaji Aali. Wolle Seydi Alaji soto. Mo heɓi Alaji Kanjura. Ŋa Alaji Kanjura laawo kan. Mo heɓi Umar Cugayel. Ŋa Umar Cugayel laawo kan. Mo heɓi Ceerno Mamadu Seydu radiyallahu taala. Ŋa Ceerno Mamadu Seydu radiyallahu taala mo fana soto. Paƴaama tan heɓi ɗum. A ko Paƴaama ɗamman ne ñin soto banku. Haa Allah e moƴƴere maɓɓe. A ko Ala nin Paƴaama ran mo alfa fulol mun tambira nin mulla jamaano ɓe kerol la bedeya saabo kam. E nden moƴƴere. Awa ko bedeya saabo. Addi Paƴaama wi'a. A ko woni yanna ko Paƴaama. Daaka Paƴaama. Daaka Paƴaama. E min mino tinni. A ka ɓe, a ɓe wakkildi. Ceerno Sayku tinnino. A ko min Ceerno Sayku e wakkilde. Kono wi'aaka Daaka Sinthiane Bassirou. A ko bari ma ko Daaka mun de kala Sinthiane Bassirou. Wala wi'a Daaka Daara. A ko foy kole Daara, Daaka ɗo ñimbi ba. Ko Daara laami Paƴaama. A ko Paƴaama, Daara e Paƴaama kumandi. Ko Picci woni secteur o. Picci woni, wolon na secteur ba. Kono wi'aaka Daaka maɓɓe. Bari ma ko Daaka Picci, Daaka Daara. Ko keɓɗon ko. A ko ŋa min soto jam. Muɓɓe ɗum. Ŋa o bamban ɗum bulola. Haa tiiɗa. Ay bamban ɗum. Muɓɓe ɗum. Ŋa o kodda. Ballondiren. Ŋa o ñooma koy. Ɗum ɗo keɓen nafoore mum. Kuwo ko nin nafa ba ko ɗum ɓe ga ɗum a nafa ko ɗum o kana sara e banda. Ɗum ko jam tan wonta. A ko mo ñe kayro ɗammande. Mi meeɗaani on leɓande ɗiɗo konngol. A ko ɓe min de folo jam ñaala siwo si ni Musa tere ñoola bari ñin ɗiya mo sifa. A nene mo keñe Paƴaama alfaal ɓe ɓendinde ñaama ko kuma e waɗa ko nan. So wonaa hannde. A ko na manke bi. Oɗon le fof oɗon nganndi. A ko ntel mulmi a ɓe bi jam ɓe yaɓe. Musa janngaani hay huunde. A ko Musa ma hani basi mi mara maalo. Hay min huunde ko nganndu. A ko hani fen kuriyano wona manke. Kono noon miɗo anndi. A bara na dañi lon. Ɗo kooliɗen Allah ko goonga ɗo. A ko ɓayraaɓe laari min na ko Ala mo kilinne. Kooliɗen Nelaaɗo Allah ko goonga ɗo. Ɓayri na ɗon ko kiilamu kiliŋ ne ti Ala ye. E Seek Tijaani ko goonga ɗo. A ko bayiri Seek Tijaani fanaŋ be tooɲaa yaa. Ɗum kooliɗen e Ceerno. A ko wo le ye a tinna ate fanaŋ bitata alifaalu nooma, kaliifoolu nooma, munnu be diinoo baruu maa yaa la, muŋ keta n na kaliifoo ti, Ceerno Sidaani ɲoŋ siifaalu. Eɗen kooli ko en njiyaani. A ko fo n be jikiriŋ miŋ na, n maŋ a je. Ko njiiɗen ko noon. A ko n be jikiriŋ moo la, n maŋ wo je, n ɲaa be miŋ na duŋ, n be jikiriŋ wo fanaŋ la, miŋ doo feŋ ɲaa te. Njiiɗen ɗum, keɓɗen ɗum. A ko ŋa muŋ je, ŋa wo je nuŋ, ŋa a soto a buloo kono, a waatoo. Woni saare nde. Fota sahoodu goɗɗo. A ko ɗo kinoo doo la kini joŋ. Fota ɓurare sahoodu ma ɗum. Sabu ko ɗum ñaamata. A ko i la kini joŋ yiŋo le noo. A sikiraaki. A ko i maŋ soki jee to. Jarsiɗoɗaa tan. I be jiyoo la kaŋ doroŋ. Moƴƴa e ɓanndu ma. I baloo bee beteyaa. Ceerno noon yaafo. A ko keebaalu si yaafo. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, kuwo maŋ diyaa. Mi juulno yiya. Allahumma salli ala A wonta guyo. Ha, a wujjataa ko ka woodaani. So a nanii kaari wujji. Nani kaari yahi nangoyde goɗɗo wujji. O saŋaani. He, taw ko caɗeele addata ɗum. Kono sukaaɓe no saŋi. Si sukaaɓe saŋinaama han. Ɓe wujjataa. He, taw wonde ɓe wujjataa gerte wala. Sabu no duuɓi ɓaawo ɓeɗi ɗo. O wii duuɓi ɓaawo ɗo. Min rema e tubaaño. Tubaaño, bambeeji ɗin fof remete tubaaño. Saare nde fof rema e tubaaño. Sukaaɓe ɓen fof, saare nde fof rema tubaaño. Kono alaa wujjo. On jamaanu wujjugol alaa. Kono jooni so a remii tubaaño. Kono jooni bambeeji ɗin hendini a remii tubaaño tan. Tubaaño e sukaaɓe ɓurta bonde kulaaji ɗi. Jooni nden way woni kulaaji laɓɓe ɗen ko ɓen ɓuri sukaaɓe saare nden ɓuri bonde kulaaji laɓɓe ɗen. Ɓen no mbo duwana en. O yii mawɓe saare nden wii no mbo duwanoo sukaaɓe saare nden e leydi No mbo duwana en sukaaɓe ɓe accu wujjugol. O wii haa sukaaɓe no ɓe heɓira ko ɓe liggoroo tawa ɓe wujjaani ko ɓe woodaani. Ɗum worɓe ɓe haali. Ko ɗum mawɓe saare nden korani Ceerno haalani. Yo rewɓe ɓe addi o. Saare rewɓe fof. O yii mawɓe rewɓe haa fuɗɗi cukaale rewɓe saare fof. Ɓen addi ɗo. Ɓen kala mooɓi adiyaaji maɓɓe ɓe addi. Ɓe tori Ceernaajo. Ɓe yii ɓe tori Ceerno meɗen kalifa o. Caɗeele ɗiɗi. Ɓe yii rewɓe kala banngal maɓɓe caɗeele ɗiɗi. Ko ɓe gollata ko. Ko ɓe gollata ko. Gila to gerte. Gila gerte. Gila to gerte. Haa basalle. Haa basalle. Haa maaro. Haa maaro. Fof waɗa barke. Fof Ceerno yo duwo, fof si remaama tan taw barke heɓa e muɗum. Ɗum rewɓe tori. Ko ɗum rewɓe kala tori. Tammo o. Ngoyi tammu banngal rewɓe. Ndiyam ko ɓe haali. Ndiyam ko mawɓe haali. Ɓe toro Allah ndiyam ara. Ɗum kala mawɓe saare nde wii ɓe tori Ceerno kalifa o, général o, no mo duwo haa sini ndiyam ɗam ɓeydo e saare nde. Saare nde. Ndiyam ɗam ɓeydo e saare nde. Sabu si a nani kaari weyɗiima han. O wii si a nani he kaari ɗo, kaari ɗi yooɗi. Ko guɗe ɗe laaɓi. Ko guɗe ɗe laaɓi, wuppaama han laaɓaani, han wiyataake, yan naɓiraake ka dental. Awa, ko ɗum woni haala am. O wii ko ɗum woni mawɓe tori ko Ceerno meɗen, kalifa meɗen, ko woni Siraajo Caam. No mbo walli en duwa. O wii no mbo saare nden tori duwa. Awa, ko ɗum mi haali. O wii ko ɗum mawɗo Burayma Faati, no ɗum mawɓe ɓen neli mo, mo jottana ɗum Ceerno meɗen kalifa. Mo ɓeydi e muɗum e toon. Mo yii kala gonduɗo kam kadi ka turɗo toon salmina fii. Mo yii gollala e inde sukaaɓe. Mo yii mo rutto mo tawa ceerno meɗen kalifa meɗen. Mo yii mo torana Allah, mo ñaagana ɗum Allah, ɗum banngal sukaaɓe saare. Mo yii sukaaɓe Fadiama, ɓe waɗi, ɓe njuɓɓi, ɗum ko gasa. Mo yii association ɗiɗi ɗi formé e nder saare Fadiama ɗo. Mo yii ɗum ko association sukaaɓe saare. Mboye faala ɗo faala waɗde inscription na ɗo Idrissa Badiama. Mboye jamaanu kejjeyangal ko ɗum piiw heɓoto. Mboye Allah wallani o banngal association ko jibbina ko, ko yimɓe sukaaɓe santé feƴƴini balɗe e konngol ceerno e duwa, ceerno ko duwa ko gila law fuɗɗi feeñaade. O yii noone ma yimɓe waɗaama e nder ɗum e baawɗe Allah e duwa ceerno ini. Mboye hannde ɗum ko wonani sukaaɓe Badiama e mawɓe Saar, Badiama e rewɓe Saar. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɗum kanji. Mboye si Allah tawni ɗum arwata ko daaka arwo e duwa Saar, mawɓe Saar e kalifa ɗum e yeeso enen. Si Allah tawi enen tawaama ñaagal kan si ceerno ari ko yiyam maa ɓe sukaaɓe ko ɗum fokkiraade hannde Saar. Taw ɗum de addaani banngal laamu, laamu walla rewɓe Saar, ko ɗin sukaaɓe Saar ɓe immi, waɗi ɗon calculé, ɓe waɗi ɗon kawral, ɓe waɗi ɗon liggey fuɗɗi to Jeeram haa to Faaɓe haa to Fanti, on liggey ɗe fokkiraama e duwa ceerno ɗiɗo. E si en mbiino en miiji meɗen mbi men yowa laamu aduna Allah o. Ɗo e laamu musiɗɗo ɗo ɓay wona an tun ko laamu, ko laamu ko yaata leydi ndi fof ɗum ko miijoro ma o taw a wallaani hoore ma tawa a yaada e caɗeele seeɗa. Ko ɗum waɗi saare sukaaɓe ɗiɗo ɓe waɗi réunion, ɓe moƴƴini ɗon association. Allah fuɗɗi waɗde barke o association ko haalaa. Waawa wonde ɗe balɗe mbayde e duwa ceerno o, ɓe ceedanni ɗe balɗe wonno ɓe jiminanni sukaaɓe soda lamɗiɗi ko waɗe kalluɗi heen ko jaɓa fof. E ballal Allah e Nelaaɗo e kalifaaɓe saabe e kalifa ɓe Gunaas ɓe sabi ko ɓe hannde ko enen hawti ma. Kala ko sukaaɓe waɗi ɗo wonaa doole maɓɓe. Ɓeen kalifaaɓe ɓe wontinta fuɗɗi kalifaaɓe Badiama haa Gunaasinkaɓe. Kay jooni kam ñiiƴe e leggal ɗo ko dula woni tan. Ko jogii barke ko ɗum watta e nder barke nder saare. Baawal Allah e Nelaaɗo ɗum e kalifa jooɗi ɗo. Way haa jooni en tokki meɗen ñaagoo kalifaaji ɗin wonduɓe jooɗuɓe yeeso ɓe gila ɗo Badiama ɗo haa ɗo Gunaas. Ari alaa. Haa silin ɓe fawo e duwa haa Allah ɗon jeeɓisa o yeeso naɓa Badiama kam yeeso. Wayi ko ɗum o jogii makko ko haalata kalifa Saar, mawɗo Saar men e kalifa meɗen général e ko ardi fof haa ɗo ɗum kalifa men tawa. Salamu aleykum. Ceerno Mamadou Sagna wi o woni ɓiɗɗo Ceerno Bourema Sagna. O yi ko salliri ɓe daldal. Mboyi ko juurno Ceerno mo ko siyaara ɓuri wona sila. Mboyi makko ko mo torto Ceerno ɗo, ko ɗum woni mo ɓe woni naɓe makko ɗo daɓe ko Ceerno ma ko ra ɗo ko Ceerno fiijande fayde to ɓuri am. Mboyi makko o mo torande Ceerno mo ñaagane Allah o, on maɓɓe ko Ceerno e jangol sukaale fi ɓuriyaama. Ceerno walla en duwa haa o newo wona kala kasaare. Fayɓe kala ɓe jannginte to Guyana yo Allah waɗu hakkillaaji maɓɓe noora ko ɓe janngata on kam. Mboyi hannde si a nani Ceerno Ahmad Tijjani radiyallahu taala anhu ko jannde. Si a nani Ceerno Abdul Kadir Jeylaani ko Guyana. Mboyi kola nelaaɗo Allah kola makko fii fof ko Qur'an. Ko julɗo fof ko Makka ko e nder Kujaana woni. Mboyel Ceerno wonno ko ɗo saare nden haa wona diineyankooɓe, woniino diineyankooɓe haa ɓeyda fii jannde Kujaana o. Mboyel on ɓura makko Ceerno Mamadou Sadio Tori ko Ceerno meɗen. Mboyel ko ɗum ɗum woni kalima o ɗon ɗo. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Almaami meɗen, a faama Ceerno Saliou Sali ko yimɓe denndaangal fof fof. Mboyi jooɗande e gona, e moƴƴere gona e jooɗande ɗum. Mboyi fii hubbiyangal. Mboyi pole maɗo fof. Mboyi fof ko ɗo ka seydi Dieng. Mboyi fof ko ɗo ka seydi Dieng. Mboyi jooɗama ko fii hutto baaɗi. Mboyi paƴaama ɗum wakki. Mboyi paƴaama ɗum wakki. Mboyi paƴaama ɗum wakki. Mbo waawa wonde yiigol Ceerno meɗen, kalifa meɗen e nder Gunaas. Tawa fitina wonde o welaayi, welaayi e nder Madina Gunaas. Mboyi ko gonɗen ɗo ɗi, kala faala a yalti, a yiwi to yaasi, a naati ɗo. Ɗum a naati ka suudu jamaa ɗo. Naata ɗo tan. Yiya mo welaayi e ɗum Gunaas, o woni ko kalifa meɗen. Ko on wiyetee Ceerno Siraajo Caam. Mboyi makko ɗen, mbo yetti Allah, ɗum wona seeɗa. Mboyi piiji ɗi, ɗin ɗi ɓittini ko hakkille makko. Mboyi ko ƴamana men tinno. Mboyi arande Ceerno meɗen fof, arande makko ka saare Badiama ɗo. Mboyi ko fiidu makko o. Ko ɗon kalifa meɗen fuɗɗi waalaade nder Badiama. Ɓuri ɗon balɗe tati. Mboɗo suudu makko ɗo. Mboyi noon ko ƴamana men tinni. Mboyi si ana mbii neɗɗo nanngen soodo. Janngo kala wiyaama nanngen soodo. Faddu janngo wiyaama nanngen soodo. Mboyi an kala waalanɗo mo nanngu soodo, a tigi nanngu soodo. Nanngaani soodo. Si mbo nanngi soodo, mboyi haala soodoya ka ko liggorol wona, ko ka haala wona ngam ko ampe nannge soodo wona. Jonde, jonde, jonde. Ana wiya nanngu, ko wiyama nanngu soodo. Lewru yo lewru. Ɓe wiima nanngu soodo. Wii seddere wii. Mboyi fof si ko ɗon gaali ɗum de, woyɗu. Tugganooɓe ɓen ɓe ɗon kora. Ɓe waawaa ɗum. Ko ippa jam, no men nanngu soodo. Mboyi hannde nder Badiama, e nder Guinée Bissau, e nder Matam, e nder, o mbo wonta e nder Badiama ɗo wiya, min fii Siraajo mi weltaaki ɗum makko. Mboyi, o mbo wonduɗo e meɗen ɗo, ko wiyata ɓe Garawaano Siraajo e mi weltaaki ɗum ɗum woni Badiama. Mboyi ko ɓen ko koye sooɓe laawol, sooɓe ɓen ɓe jogii. O wii on laawol sooɓe yanngaa o. Yo Allah waɗu ɗum ɓee ɗo yeeso. Yo Allah ɓeydu ɗum ɓee yeeso. Yo Allah ɓeydu ɗum ɓee yeeso. Mboyi makko o singo laarani e Siraajo Caam. Mboyi mo ardi ɓee ɗo jooɗuɓe ɗo, ɗo mboyi ɓen kala mo laarani kam. Mboyi mbo alaa ɗon ɓe heɓaki. Taw ko welti ɓayri mboyi. Mbo yi neɗɗo gonɗo e sooɓe. Mbo yi ko sooɓe naange kala sooɓe. Mbo yi neɗɗo mo sooɓe naange. Mbo yi gonɗo e sooɓe ko on ko kala. Mbo yi ko ƴamano min tinno. En min tinni. Minen min wulta koɗo men, koɗo men. Kono si yaayi yaade wuli koɗo ma o, ana doga koɗo ma o. Ko jippinɗa ko juuɗe ma, on miijiɗa a waawi. Iya, a fanɗi koɗo. Mo hannda nde o fanɗi. A fanɗi koɗo. Ko huujaani o ɗuɗɗa. Taw ko an fanɗi. On fanɗugol ma ko ɗum, ko ɗum ɗum nafi ma. On fanɗugol koɗo ma ko on ɗum ɗum nafi ma. Mbo yi yandi ko ƴaama mi wakkilo. Mbo yi ko ɗiɗo Alaaji Musa littani en ɗo few. Ko ɗum wonta tan Musa ƴaama. Mbo yi picci ɗi riba ya. Ɗon woni ko wadda setto. Mbo wono ɓe wiyaani ko daaka, ko daaka picci. Daaka ko riba ƴaama. Kono ɓe wiyaani daaka daara. Laamɗo Mamma Caana, on ko paƴaama ɗo, ɗiɗo balɗe fof ko ɗon o waɗi. On paƴaama ɗo, ɗo woni ɗe balɗe fof. Gaawo no ɓuri paƴaama. Ɓe wiyaani daaka ngam. Si yaayi neɗɗo ɗo iwa to mum. O woodi sabu ko itti mo ka galle makko, adda gaaka makko. Ko sabu addi mo haa ko jooɗii ɗo makko. O étage on darni, addi o étage mo ara ma. Mo soki on, mo ara. Mo yaha no ladde. Mo berti bati bati mo warni leydi. Mo yi ko ɗon anndude on wonaa to ladde waali. Mo on koye dow haaju makko mo waali. Mbo wi si neɗɗo waalaani dow haaju makko, kana heɓa haaju makko. A wonaani maccuɗo haaju makko. A waalaani fii haaju ma. A heɓataa haaju ma. A heɓataa haaju ma. A waala. Laaɓɗo duwa waalaani. Ko ɗon waawata. Mbo yi si ñaagooɓe Allah, torgooɓe Allah, waɗi ceedeeɓe mawɓe ɓen, wonɓe kalifa mawɓe, waɗi Basiru Siraajo Taamu en ni anndi. Ɓe yahi nde ɗon e ceerno o. On ceerno o ɗon yiɗi. An non ko dabbata e ceerno o. Ka wiiɗa on ceerno ko ɗo yiɗi. Barke ko dabbata e juuɗe ceerno ko ɗon heɓɓinɗa ɗum, a yiya e ɗum faami. Mbo yi kanko ceerno, ceerno Saliou heɓi ka. A wii tan ceerno on ko ɗo iwi. A yottaani ɗo woni. A annda hoto mo iwi, a yottaani ɗo woni. Anndaraani. Anndaraani. Mbo yi si ceerno ari. Kala liggey en jogii enen mbaɗaama bannde liggey meɗen taw. En teggoo liggey ceerno o. En nannga liggey ceerno o. Taw kala en sikkuno. Taw ko en liɓana ɗum ko ɗum en gollirta. Kono kana huɗude sabu waawa ceerno heewde ene e ceerno kalifa meɗen no ceerno Siraajo Lam. Huɗude sabu hay mo ardi ɓe ɓe duwa ɓe mbaɗaama duwa ka ɓokkuɓe ɓe ko ɗum sabu. Kono ɗen ɗen ɗen. Hay mo ardi duwa. Te tan, tan, tan ko haalna fii makko. Neɗɗo gooto. Mbo waawa waɗde paƴaama fof, neɗɗo gooto mbo ligani paƴaama fof, paƴaama heɓani ko. Si tawi jaɓani woodi. Kono wata en wii waɗe. Wata en wii waɗe. Wata en wii waɗe. Kala ko waɗi, ndiyam ko ƴiwi e asamaan, e ko toɓi ko, ko on jogii nafa. Ndiyam ɗam ƴiwi e ko toɓi, mi sikku ko toɓi ko, ko ɗum ɓuri nafa. Hono keɓata duwa? Mbiɗa hono duwa ceerno o indi. Yande Madiama no men jangini. Yande enen Madiama tan jangini. Kono en njiyay gila nde wona ko majjanaani kala wona ko ɗum. En njiyay ɗum kala. En njiyay ɗum de. Ɓooyata tan. Mbo wi Allah, Allah waɗat de. Yaayi ano toro duwana, duwantero. Ko mbo woodi ko. Ko mbo woodi ko, ko ɗum faalaa heɓa. Waawata wonde noon. Duuɓi 40. Himo waali ka leydi. Gom dabba duwa. Ko jari dabbe duwa juuɗe makko. On ara ka maa ka alansara. O wi ko waɗi ƴiwre nder duuɓi 40. Ko gooro nan, si ko ari ɗum ko tangama ɗi duuɓi 40, ko woni Allah, ko gooro nan ko wawa liman, liman, ala. Ko ɗum woni holɗum? O woni bisimilla. Ko on tan ko wawa. Si a faala on bisimilla ngol mo arani, si a faala annda ɗum, gollira ɗum. A waala ko ley makko. A waala ko koyɗe makko. A waala ley makko. Ɗiɗi. Ɓe ma wiya, bisimilla. Tinno. Ka ɓe wiyatama on bisimilla. Nangu ɗum haa tiiɗa. Ɓe wiyatama ɗo, bisimilla. Si a wi ko ɗum ɗaɓɓa, a heɓata. A heɓata. Makko waali. Makko waali. O yi neɗɗo ɗo. Wakkile. Piiji men fof en ndewa ko haala. Haami haali ɗumen tekki haala. Mo yi ma Allah o. Mo yi si a waɗani ɗum, mo waɗani. Mo yi si a waɗani ceerno ma o. Yaara ceerno ma waɗani, waɗani. Mo waɗani. Mo yi si a waɗani. Mo yi si a yi ceerno dara. A yaw. Alaa ko haala ceerno. On ɗo ceerno e ɓay ko haala. On ɗo ceerno e ɓay ko. A haalnaani. O haalnaani. A haalnaani. O haalnaani. A waɗanaani. O waɗanaani. Mo yi denki. Si wiyaama golle. Mo wi hay si wonaa ceerno, si ko koɗo ari ɗo, yimɓe koɗo woni ɗo. Wani, wakkile, waɗi. Ɓay si a waɗani, ko welɗo. Mo yi hannde, hannde. Mo yi mi sago Madiama hannde, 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 hannde. Ceerno meɗen, kalifa meɗen, wona min ko ɓiɓɓe meɗen, ɓe ɗiɗi. Faami men. Si tawi faami men waawa waɗde. Si tawi faami men waawa waɗde. Balɗe nayi. E hannde ko min ngoni. Boyi duuɓi jeɗɗi. Boyi duuɓi jeɗɗi. Ñande mo ceerno soodata suudu makko. Boyi mo waɗi juuɗe ma ɗum ɗum ɗum. Ko mbo waɗi e juuɗe makko. Mbo yi, mbo yiyaani ko mbo waɗi e juuɗe makko de. Kono makko hannde anndi ko ceerno duwani makko e juuɗe makko, mbo yii nafa o. Makko kala. Ko toran ko tan. Ceerno meɗen ɗi ara ɗo. Ko tawi makko ngon selli. Taw kam kay kay woɗi ko mbo jogii. Mbo tawa makko e ceerno fof ɓe mbiyata diine iman. O wi aduna wonaa ɗum. O wi aduna wonaa ɗum. O wi mi waɗa haa mi heɓa. A waɗa tawa. Si heɓa. O wi a waɗa tawa. Si heɓa. O wi maande ndu seeɗa. O wi koye mo wata. Si mon waali ko naati ko gese. O wonta nder kore o. Si a faala yiide o, ko honɗum waɗata? Ko a waɗat. Si a feewi hen, annda ko woni ko wonɗum e nder kore o. Woni ko anndi dame ɗiɗi. Gawlo ɗo. E mo jogii nokkuuje ɗo. On ɗi rawni. Mboy giyal en. On ɗi rawni. Mboy ɗe piiji kadi ɗen ko woni ko woni e kore ɗen. Ko goɗɗum faade ma ho. Mboy kaari ɗen ko kamɓe ɗiggoro ko kamɓe ɗi. Mboy kaari ɗen ko kamɓe ɗiggoro ko kamɓe ɗi. Mboy kaari ɗen ko kamɓe ɗi ɗiggoro ko kamɓe ɗi. Mboy kaari ɗen ko kamɓe ɗi ɗiggoro ko kamɓe ɗi. Ko ɓe wi'ata ko. Ɓe wi mawɓe jaɓanaani mawɓe. Ɓe wi mawɓe fof jaɓanaani Allah. Si a jaɓanaani Allah, ayo ɓiɗɗo ma walla ayo taaniraawo ma. On waawan ma jaɓande. Jaɓata. Sabi a waawi mawɓe ñaande, a ligganaani Allah. Si a liggani Allah, Allah waɗan ma. O wi min no windaade. O wi yo yimɓe ɓe njaafo. Ɓe njaafo, ɓe njeddi. O wi ɓe njaafo. Mbaɗa goɗɗo ɗo ɗo. Si a waɗaani Allah, ɓiɗɗo ma waɗanaani. A liɓɓa ɓiɗɗo. Mboy ɗum en tigi. Mboy no ceerno jooni. Mboy ɗum mo yaasa. Kala nannguɗo oo ɗoo ceerno. Mboy kala nannguɗo ceerno o ceerno jooni ɗo, a annda a nanngi am. Ceerno nanngi am. A waali ko suudu makko. Hay ɗo anndi wala. Ceerno nanngi Allah mo woni ɗo suudu makko, hay balɗe ɗo bannge Allah. Makko kala mo nanngi Allah, mo waali ɗo juuɗe makko, haa ceerno o hooti. Makko kala mo nanngi Allah, mo nanngi Allah. O wi kanko no mo nanngi Allah, mo yi nafoore. Allah, o wi ko ɗum o haalani. O wi ko ɗum o haalani. O wi ko ɗum o haalani. Bisimilla. Ceerno Mor Keba ko asiro tak ko defde jam. Ko woni ko nan na fa jama jam. Ko en na wona si si o so jam. A ko ni si o fana ko jam. Abi madi ya ya ta ke ni. A ko pajama ya ya ko ne man ni si o ya ko dam ko ko ni si. A ko ngal jongol ko ne ɗon. A ko yaarama. A ko moolɓe jongol ko ne ɗan. A ko Alaaji Kanjura. A ko ɓay Alaaji Kanjura, kañum foti ko min ala. Seedade Alaaji Kanjura. A ko ante Alaaji Kanjura ne ma ba ne a ko la sira. A ka ba jara ka ba sira. A ko woni yaali, ceerno Mamma Seeku woni yaali kan. Ba pula ni na ko bayri Alaaji Kanjura, seedade Alaaji Kanjura, aya ɗum. Aɗa aya kamule fana. Woni yaali janna, a baka fen doyandi no kumo mun be baka Sénégal, Alhaji Alla fanna. A ko ni yaaje Alhaji Kallu ko jam, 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 ko Madina Gunaas. A ko Ala Taala e mooro mum ɓe ƴeewi, ɓe ɓiɗɗi ɗo mum ɗon, ɓe ɓiɗɗi ɗo mum ɗon jamaanu mum. A ko jumo salta. Ay ko jeelo ngol ko Alhaji Kallu ka Guinée Bissau, woni ɓa yelo mooli. A ko mooli ke ba ko saare yo ɓe mula, Dakar ko wo Mauritanie, almuli ba ya Alhaji Kallu ka Guinée. A ko ani mun ɓe ɗo ni mo ɓe de mani Alhaji Kallu. Mo mo ya ye ɲa. I sa lon ko bi ye sedanaji avion je ɲa. A ko mo ɓe señolo kuma mo ɓe diri ma. Mo mo so mo le ko ida ala la den ko si si baro. A ko ni Musa Jawa ɓe mi ko ma siru. A ko to ban. A ko a jiite a jiyaade ɗum ko suko ko jalaani kadi ɓe jiyaade e suko mum kon. A ko biri salifana salta. Biri suko salifana salta ko suko duwa suko. Sa tewde. A ko mo keme ɓe laari Madina, mo million million ɓe laari Madina. Mo man sola sinola pour ka Alhaji Kallu ni nder sola ni ka Alhaji Kallu ni ɲa. A ko ɓayri ya lon ko yara kadi ko min ko muri Alhaji Kallu ni e sedana Alhaji Ali yole je ɲa wala ya sa tew be musu kema dindin je ba mo man sola ka sini. A ko ni Alhaji Kallu. A ko wala mun bela mun wala mun bela kadi ko. A ko e fefe wudu. A ko ɓe kela le komi Alhaji Kallu ɓe gine ɓe ɲan. A ko mun be e ya ɓe ne ko fajamara sedana Alhaji Kallu yo lon. A ko hani ta ɓe da Kallu yo ko mun je ɲa ya. A ko e de da be no da Kallu sa bam to bam ga be. A ko barni ɗum ka fajama da ka. E ɗo ko. A ko e salo ko kanole o ɗo ko. A ko ɲin kartol mul tana ye tel fama ɗo sifa jelan. Ɲi yirol mul ɗo da baɗu mal ɗo ɗo ɓe bamba ɲamin. Ye kili ye beteya. A ko ɗo ko ɲina yoje ɲami fama ɗo no jelan. A ko mo nana len da kalti. Na e ɗo ko juba ka ɲaka ta ɗo ko ka san. A ko fajama no mo le o ɗo ko. A ko hanjo man dinna la man na hani kadi kadi mun ya ɗon ko asi motora. A ko san wo san beteya si ka funinda ɗo ko. A ko ɗo ko ɓe keri. A ko ɗo ko ɓe keri ni Musa Jaw mun ya ɗo ko na ɓe tokkiri ɲoyaari o ɗo ko. A ko Alhaji Musa Jaw e ɗum jan sa sa. A ka ga nan mo ko mo sedo le ko ka mun diya. Ala Alhaji da mun ko diya. A ka ko ko fajama Alhaji kan ko fajama. Ali Musa Jaw mun dan tani ko kan. Ali Musa Jaw mun dan tani ko. A ko ko e ko ni Musa ni. Ala mi ala ɲomita. A ka wasita min. A wonmo wasiyo de Alhaji Kallu fannara ni Musa ni. A ko kadi Musa fana mera ko Musa fana mo lo ɲawe la fajama ko to fajama ko ani mo mo ko. A ko hani mo kilinde ko to ɲawe a tara Madina Gunaas. Hani a sa tara ni mo to bita. Ka fida kuma kan fiyan ni moro. A ko fajama ko le dina moro kan jam. Ko misalo ko. A ko fon fon ni Alhaji Musa Jaw Jaw da ko ni fajama ko le de bonna wala ko fon fon ka mori ke ba fon sewori aya ba. A ko ade sa fo non ni ade sewori ni ko. A ko aye donc ko ni hakkilo ko be suniyani ko laga duwa o wala kala ka ɲaki. A ko wala ya din ni wi do mu kabro be Sénégal la badi mu kabro bi je. Ala ko kon nala ko da mu. Anala musula badi so. Ko ala ya gondi ja. Ay mu mago. O jiga kenyo mo aya to ja. A Ako wo bi wo nafa bi ka do man kajama ka do nafa. Ako mo kajama alhamdulillahi rabbil alamin. Ako ñin siyo kono jam. Ako ñin siyo mo Ala ben dole de ani kinda. Ako ni nga so, ni Ala son. Sa wo sa. Kuwo be kam kale kale ni ay de. Ka do. Ka tin ko de ka don ka lafa ay de ya ni na ado ko ko. Ako Alimam Baye. Ko Ala Taala ye daka kalifo ki daka. Ako moo moo ye karfa mun ma, few mun ye da mun ye karfa. Ako i be jumari ñan ko nale ye karfa la few mun ya ndai. Ako komi Musa Jawde ñami na de ñami. Ako kalifo mun na kumo be fala jambi be ni Ala kalifo mun fala jambi. Ako Alaji Jandira ni sede ali, e min tar ko nodi ko mangol ma dimbaya ma ka kuna kuna de kana ma jam. Ani bi ko kalifo ko karfa kini ko dun ko do ko be ke ma jam. Ako non ndelu ni sa de musolu kondi ke musolu muske ba ko do ko musa de mo da pajama ke da do. Ka du de wakili i be jiro sambala da ka do. I be ma goyro de tabiro la. Ako a be dawo da to a londo ba to ni pajama mo mo do ko mun na inda ka da dawo da ko londo. Ako kuuɗe ɗo diinaaɗo moɗo jam. Ako ko ka duwa nafa, ka duwa makoy, ka duwa de. Ako Almaami Ala yo barko ke sa dow mon. Ako Almaami Ala yo barke ke sa dow mon. Ako Almaami Ala yo han joni jam pajama jam. Ako mbe ɓen duwara jam. Mulda ani mulbi jam. Ako Almaami Ala yo barko ka biyara. Ako mulu seneya. Ako Almaami Ala yo makoy la wajjo ka. Ako mum be la min barko silo. Yo Almaami Ala yo silo bi wala mum be la barko silo. Ako Ceerno Mamadi mun dani ma ko jama ko jara. Pour yaade ɗum jeesa tewde dimbaaji Alquraan o donna. Ako Almaami e de yaano ka tankalaaki. Almaami e de diino tankalaaki. Ako Almaami Ala yo kenna fajama. Ako Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ako mbe faati yo kila alayhi salatu fatiha. Ni wala la no dai. Ako momo yela haajo man ye hakkilo ko ɗum de. Kambano do musolo momo e bi yela haajo mum de de fajama la ko de ko. Yanga ni o de bulo dai. Ceerno be duwa. Ako kambano mum ndiyam be dola be sewo no fadara ko. Ako filol ko ni seeku do wa. Ako fele do sembe do fanan kan na do fana yaji kan ya jeyna. Ako sa lon ko ceernaajo ko dilla na jamaano do jeeri. Ako ngan na commission da dan sa dew kon din jewdi. Ako mo mago mo ay taram du ja. Na ke bal sa dew alfan mago no sembo ni no bero. Ako Ala ni do ko mun de ke la daga yo mun de ke ko je don dilli. Ako nafa. Ako ndeli ko ni fiyo sinin delle be sello nafa. Ako bari sikkete mun de. Ako nafa sa tew ko jam Ala yo man nan no hina. Ako nga ngwa kilin ko mi alma mbaya ko mi sa tew mo ma wati. Ako Fatiha salam Fatiha. Ako mo be yebulo dai. Kono kudaka nguleki moɗum, ɗum kaaji moɗum, majolde moɗum. haɗata mi daaka. So cukaaku heɓaama, ma manngu dañaama, oto heen ko haɗaama yettaade.